Longere wootere ene ɓura walde noon. Hande ko 2 lewru jeeɗiɗiru hitande ujunnaaje 2019. Windande men hande ko ni wayi: aduna ene doga daraake, gandal ene ɓeydo ustaaki. Kala ko wirnino hanki hande suuɗaaki. Wiyanoma hanki ko leydi yaaji jooɗiɗo anda, kono ndeke ko gandal tan wonno ko ala. Hande gandal andini jooɗiɗo njaajendi leydi. Aduna wonino hanki tindol, hande wonti bindol. Kala ko daña renire bindol, mbele hisa jooɗano aroyoɓe jango. So ngaandi ene ɓula ko moƴƴi yo waɗe bindol. Woto jawen ko haalete hande ko wonana en jango nimsa walla nimsugol. Mawɓe men jehi goppani en haamen e caɓɓitagol ngam ɗen gande majjude ɗe ndenanoka e bindol. Mbiɗo wasiyo leñolam nde tinnoto e bindol, ko jangde hande ko natti darol. Kala mo jangadi hande so warenaki o joñoto. Yo jam wal mbalen hen. Laam Tooro Sall, Abdul tokosel.